ndulumaji dembe ndulum dembe e jejengo wuro tafsiru maadi sire ibra buubo ngendi suko hoore dem jujjunde e baade bodeje bandiraɓe won calminali yendam gille pasiragal en ngari jokkude jamde e meɗen e duɗal ndulumaji tolno goo ndulumaji naɗo jarama onon almuɓe kadi on jarama hande ko hoore biir nogas e goo siltu hoore biir nogas e goo siltu hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi hande janggueten ko alkullal pe walla ni pe ene windire kadi dani pe ko alkullal mawgal mumal ciddowal woni pewuji ɗiɗi ene mbawi tawede e nder helmere wotere ko ngal mumal ciddowal pe joni noon payeten koye tafngu kijjande e siftinde tan ko en mbawa wadde hay kijjande goote ɗon ɗo en ɗigginani alkulle laaɓe ɗe laaɓe dabɓe a o u i e a o u i e ko kanji jaltata e muume ɗe nde wawa janggede so ɗe garani muume ɗe ɓole ala ko mbawi gasnude donc peu tafu kijjanɗe peu ardo laaɓe dabɓe ɗe ndawa hen ɗum woni keɓen pa po pu pi pe pa po pu pi pe pa po pu pi pe walla laaɓe dabɓe ɗe gardo alkulal pe gardawa hen ɗum woni keɓen a o u i et hande ko hoore biir nogas e goo silto hitande ujune ɗiɗi e nogas nayyi hande janggueten ko alkullal mumal ciddowal pe ko ngal ciddowal sago eɗen mbayarde e helmere wotere tawen hen alkulle ɗiɗɗe ene deggodiri eɗen keeɓi pehuji ɗiɗi ɗum woni ko ngal mumal ciddowal beele wawde tafde kijjande noon ko alay saago mbawen alkulle laaɓɗe ɓe laaɓe dabɓe laaɓe durtaɗe ɗo joni gonɗen koye kijjanɗe e fawade alkulle laaɓe dabɓe alkulal peungal ardo laaɓe dabɓe ɗe ko hen keɓen pa po pu pi pe pa po pu pi pe laaɓe dabɓe ɗe gardo alkulal peungal watindo a o u i et joni noon payen e rogere men ɗimmere tan kijjande ha joni alkulal pe o ardo laaɓe juuɗe ndewa hen ɗum woni on saha keɓeten
pa po pu pi pe pa po pu pi pe pa po pu pi pe walla alkulle laaɓde daɓɓe ɗe ngardo pe rewa hen laaɓde juuɗe mbiyan noon laaɓde juuɗe ɓeyden hen pe ɗum rokkata hen ko aaɓ o u i e siftinde hannde ko hoore biir nogasi goo silto hitande ujune ɗiɗi e nogasi nayyi jangguiɗon hannde ko alkulal pe ko mumal ciddowal eɗen mbawi dañde pewuji ɗiɗi deggodira ɗo joni gonɗen koye tafgo kijjande alkulal pe ardo laaɓi juuɗe ɗe ndewa hen ɗum woni keɓen pa po pu pi pe walla laaɓi juuɗe ɗe gardo alkulal pe ngal wattido keɓen a o u i joni noon kuccuɗen koye e tafgo kelme ɗum ko reggodirde kijjande tan so en jii joni en jangi ab hay sen ɓeydi hen pe sabu en jangi peeɗe appe sen ndendini ɗum woni ko rokkata hen appe walla en jangi op sen ɓeydi hen pe ne wawi rokkude en oppe appe ko wuro ko inde wuro wi noon woni koye damga oppe ko rafiji sen jiiɗi wiide joni rafiji jawɗi eɗen mbawi wiide ko oppe ɗe ne kewi rafiji jawɗi ne kewi oppe eɗen mbawi windude paafe paa oto jejjite en jangguino fee se en ndendini ɗum rokka en paafe demowo paafe eɗen mbawi windude paabi en jangi paa so en ɓeydi hen bi ɗum ɗo fof koko janguɗen keɓen paabi en jangi paaɓi paa sen ɓeydi hen ɓi ɗum ɗo fof koko janguɗen keɓen paaɓi en jangi paa en jangi paam en jangi ɗo ɗum ɗo joni en keeɓi paamdu en jangi kadi paɗe sen mbaɗi
pa en ɓeydi hen ɗe keɓen paɗe ala hande ko hoore biir nogase goo siltu hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi jangguɗen hande ko alkullal pe mbiɗen ko muumal ciddowal sago eɗen mbawi yiide alkulle ɗiɗi ene ndeggodiri hono no ɗo ni no appini walla no oppini ɗum koko siddi tafgo kelme ɗe sen ƴetti ap en ɓeydi hen pe keɓen appe keɓen oppe ɗo keɓen paafe keɓen paabi keɓen paaɓi keɓen paamɗo keɓen paɗe ɗum ɗo woni ko jannguɗen hannde alkullal pe oɗon mbawi noon yirude hen kelme goɗɗe oɗon mbawi kadi jokkude e janngude nde ruttade e bindande mon kiiɗe sabu jangde ko noon ɗo on kollet tan ko heddi ko ko onon gollanto ɗum koye mon yo Allah hokku yen ñallude e dow jaam bandiraɓe on calminama en gari jokkude bindande meɗen ñawol ngol ɓuuri kayrigol on calminama calminali e ndam gille pasiragal hande ko hoore biir nogase jeetati siltu hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi hande janggueten ko alkullal le ngal windiro kadi ni won windiroɓe kadi ni fof ko le ko alkullal muumal ciddowal woni ko muumal ciddowal aɗa wawi arde nder helmere tawa ɗiɗi ene ndeggodiri ɗum woni ko ngal muumal ciddowal no mbaɗirano ɗen noon eɗen naata e tafgo kijanɗe oɗon gandi hay hunde wawa jangade tawa alkulle laaɓɗe ɗe garani ciftinen joguiɗen ko pelle ɗiɗi laaɓɗe dabɗe woni a o u i e fedde wonde nde ko alkulle laaɓɗe durtaɗe ɗe keɓen a o u i ɗen so garani haydara janggotako joni noon tafmo kijjande ko waddude alkulal leungal e ɗeɗo laaɓɗe alkulal le ardo laaɓɗe dabɓe ɗe ndewa hen ɗum woni keɓen la lo lu li e le la lo lu li le la lo lu li le walla alkulle laaɓe dabɓe ɗe gardo alkullal leungal wattido ɗum woni keɓen al ol ul il e el al ol ul il el hoore biir
nogas jeere siltu hitande ujune ɗiɗi e nogas nayyi alkulal le ko mumal ciddowal aɗa wawi tawde lehuji ɗiɗi ene deggodiri e helmere wotere ko adi ko tafgo kijjande e fawade alkule laaɓe daɓɓe ɗe alkulal le ngal ardo laaɓe daɓɓe ɗe e ndewa hen wona keɓen la lo lu li le laaɓe daɓɓe ɗe gardo alkulal le rewa hen keɓen al ol ul il el al ol ul il el ndewlen hen ko tafgo kijjanɗe e fawade e alkule laaɓe durtaɗe ɗo ne ko honon noon alkulal leungal ardo ɓeyden hen alkule laaɓe durtaɗe ɗe laaɓe juɗɗe ɗum woni keɓen la lu li le walla alkulal lehngal ardo alkule laaɓe daɓɓe laaɓe juuɗe ɗe gardo jaafoɗo laaɓe juuɗe ɗe gardo alkulal lehngal rawa hen ɗum woni keɓen al ol ul il el taf kijjanɗe e fawade alkule laaɓe juuɗe woni keɓen la lo la lu en ndiwi lo ene mbawi waddemo ga caggal ga la lu li le lo la lu li le lo walla laaɓe juuɗe ɗe gardo alkulal ngal watindo keɓen al ol ul il el al ol ul il el joni noon payten koye tafgo kelme tafgo kelme oɗon gandi ko rendinde kijjanɗe tan yeru sen ndendini la en ɓeydi hen lo keɓen laalo laalo keɓen lee en ɓeydi hen le keɓen leele keɓen oolo meelde leelde felde felde jalde haalde
haalde uulde folde folde ɓolde ɓolde eɗen mbawi yiɗude hen ko heewi e tafgo kelme laalo leele oolo leelde felde jalde haalde uulde folde ɓolde voilà ɗum woni en gari e windande men hande ɗo hen no yo Allah hokku en hawrude hen dew hoore birgaro so Allah jaɓi